nder nyalɗe seɗɗa tan on fuɗɗam pijirle tamre kosɗe jardugel lesɗe Afrika to lesdi Gabon. Lesdi ngori nder lesɗe 15 tammiɗe yalɗirgo a pijirle ɗe ɗon nder taskaram, amma ɗum nanday bana duuɓi caliɗi. Lesdi Cameroon be biyeteɗo Hugo Broos ardiɗo ha kawtal pijoɓe ɓe lesdi Cameroon holli inɗe pijoɓe 23 tammiɓe yalɗirgo to lesdi Gabon, amma fijoɓe ɗiɗɓe notayi ƴewnandu ndu. Ragarejo laati biyeteɗo Eric Maxime Choupo-Moting o majum tawi dikkanamo joɗugo ha kawtal ngal o fijata to lesdi Europa dow wargo nota ƴewnandu ndu. Choupo-Moting laatay arandejo, jeeɗiɗo on notayi ƴewnandu ndu fodde mako ngam pijirle jardugel lesɗe Afrika be lesdi Cameroon, bana Joel Matip taweteɗo ha Liverpool. ha nder jaridaji Hugo Broos holli mettenga muɗum be fijoɓe woɓɓe ɓurniɓe kawte pijirle ɗe lesdi Europa dow lesɗe maɓɓe, e nden bo Barikiwa suklaninga pijirle tamre e kosɗe nder lesdi Cameroon kayum bo ɗo reni ngam waɗugo ko hani bana ko lawya kawtal pijirle lesɗe duniyaru FIFA be hunde bana nde, wato ɓurnugo kawte pijirle ɗe lesdi Europa dow lesɗe tutawal maɓɓe. Billaji bana ɗi waddi ƴamol cembingol ha ko larani wakkatire nde pijirle tamre e kosɗe lesdi Europa e kawte e non bo pijirle tamre e kosɗe ɗe jardugel lesɗe Afrika bi'etengel CAN.